Surat 3 fey en suratul tatabongol derol aranongol suratu Ali Imran no yewta en fi beygure Sheikh Imran nden madaniyatun bismillahirrahmanirrahim alif lam mim wallahu a'lamu bi muradi koni dum do firirte dum do marafiro alif lam mim ko Allah andi ko fandi e de kalfetati kapular enen anda ko ne gomdini ko dum woni wallahu a'lamu bi muradi Allahu Allah la ilaha ala reweteɗo e gonga nafa rewɗo lorra mo rewal illa huwa sona kanko alhayyul qayyum ko kanko ni wuruɗo duumiɗo e gurdam nazzala alayka o jippini e dow ma ya muhammad alkitaba nde ɗo deftere bil haqqi sabu gonga musaddiqan ko nde gonginde lima bayna yadayhi ɗe wontirɗe yeeso mayre tawrata injil Allah dali wa anzala tawrata o jippini tawrata wal injil min qabilu ko adi ɗe ɗo fof min qabilu ko adi qur'an hudan qur'an non ko nde pewal linnas ma ɗum hudan ɗe tawrata injila ko ɗe pewal linnas wonande yimɓe wa anzala al furqana o yiltino o jippini nde ɗo alqur'anare sindidirnde gonga e fenande innal ladina andeno ɓen kafaru yedduɓe bi ayatillahi ayaji Allah ɗen lahum no wodan bi adabul lette shadidun tiɗuɗe wallahu Allah azizun ko tedduɗo dun tiqamin ko jollette innallaha andeno Allah la yakhfa suuɗotako alayhi e makko shay'un hay e hunde fil ardi ka leydi wala fis samai wona kasam huwa alladhi ko kanko Allah woni o yusawwirukum mono badina on mono forma on fil arham kander rengaji yumma mon kayfa yasha'u noni wono faalira en yetti Allah ko tawata o faalirano o yidino formugol en labina timmina enen e bi zurriyaji meden ɗi ha kahatti la ilaha ala reweteɗo illa huwa siona o ɗo al azizu kanko ni tedduɗon al hakimu kanko ni ñeñuɗo ñawre makko nde huwa alladhi kanko Allah woni anzala jeppindo alayka faade maɗa dow maɗa alkitaba de ɗo deftere min hu immorde ka makko ayatun ko nde ayaji mo kamatun ñeññaɗe hunna ko ɗen ummul kitabi woni nene deftere nden tigi tigi lasili deftere nden wawkaru goɗɗe go kadi no ton mutashabihatun ko nanduɗe fa amma alladhina amma ɓen fi qulubihim ɓe woni e nder ɓerɗe mum zaykhun o ñaare nafiqiyagal fa yattabi'una heɓe jokka ma tashaba konko jilɓi konko nanditi minhu e qur'an ibtikha ka ɗaɓɓutugol tun alfitnati fitna ɗum woni nambara wabtikha e ɗaɓɓugol ta'wilihi firu mum on tawi noon wama ya'lamu anda ta'wilahu firu mum illa llahu subhanahu Allah warrasikhuna ɓe ɗo tuttiɓe fil ilmi e gandal yaquluna kamɓe hiɓe wiya amanna bihi menen min gomɗini qur'an kullunde fab min indi rabbina ko immorde ka joomi amen wama yadhakkaru wajitotako illa ulul albabi sona joomiraɓe haqqille rabbana joomi amen la tuzigh qulubana wata oñu ɓerɗe amen ɗe ba'da idh hadaytana ɓawo a fewni men wa hab lana okkame min ladunka immorde kama rahmatan yurmede innaka no an Allah antal wahhabu ko an woni okkowo rabbana joomi amen innaka no an kiami on nastan moɓidirowo yimɓe ɓelli yewmin e ñalande la rayba fiinde sikki wala e mum inna allaha ande no Allah la yukhliful mi'ada o lundotako fodore nde innal ladina andeno ɓen kafaru yedde ɓe lan tugniya nafata dunci anhum e maɓɓe amwaluhum jawle maɓɓe ɗen wala awladum wona ɓiɓɓe maɓɓe ɓen min Allah immorde kalla shay'an hay e hunde wa ulaika ɓen ɗon hum waqudun nari ko kamɓe no huɓɓitiroyteɓe yiite ngey kada ɓe ali fir'aun hiɓe wayi wano koneli ɓe ngureji fir'auna walladina e ɓen min qablihim aditiɓe ɓe kaddabu ɓe fenni bi ayatina ayaji amen ɗen fa akhadahumullahu Allah on nangitiriɓe be dunubihim sabu bakkatuji maɓɓe ɗin wallahu Allah shadidul iqabi ko tiɗuɗo ledde qul wi an lilladina wananda ɓen kafaru yedduɓe pellet satughlabuna aray foole ɗon watu sharuna moɓite ɗon ila jahannama faadeyte jahannama wabi salmi haɗunge boni ruttorde gad kana lakum gomɗi latani ke on ayatun mande mola nande fifi atayni ɗi feddeji ɗiɗi iltagata fottunoɗi ɗum ko kaka gere badri fiyatun fedde go tawi to qatilu hinde haɓude fi sabilillah ɗum woni nelaɗo fedde mum nden wa ukhra ndeya kafiratun ko nde heferde ɗum woni abajahal e fedde mum nden yarawnahum hiɓe yiyaɓe noon mithlayhim yeru maɓɓe laabi ɗiɗi ra'ayal ayni yingo gite tun kayi ande gite wallahu Allah tawi ayyidu mo sembinira bi nasrihi ballal makko ngal ma yasha mo yiɗi sembinirde Allah ya hayyu ya qayyum sembinira ballal maɗa ngal min e dhurriya an on eden danangal wonɓe la jentade ka tafsir
inna fi dhalika andeno ɗum ɗo la ibratan ko tasakuye li ulil absar wonande jomiraɓe gite tasakuye. zuyyina cuɗanama linnas wonande yimɓe hubbu shahawati ɗugol sahawji adina minan nisa'i morde sonnaɓe wal banina e ɓiɓɓe worɓe wal qanatiril muqantara e kuɓeje mahaɗe towina min addahabi immorde e kange wal fiddati e kalise wal khaylil musawwama e pucci mandinaɗi wal an'ami e nemoraɗi nayi e dammi wal harsi e ngesele. yimɓe ɓen cuɗanama ɗum julɗo e kefero ɗum ɗo no labaka gite makko himo yiiɗi ɗum ɗo ko yimɓe ɓen fo. kono Allah daali nanego daali kam yi koko kontaɗo wona e goɗɗo ƴetta haqqille mum fo yo way ɗum de matawol hayate duniya ko nafawel gurdam aduna ni wallahu anda endaw ka makko no husnul ma'abi moƴƴudu ruttorde. qul wi'u a unabbikum yaw ngaccay mi humpita bi khairin ko ɓuri moƴƴude min dhalikum e ɗum ɗo moɗon lilladina wonande ɓen ittaqaw hulɓe Allah hino wodana ɓe inda rabbihim nokku kajomi maɓɓe jannatun aljannaji tajrino ila min tahti ha sengole majji alan haru candi khalidina ko ɓe luttinteɓe fiha e nder majji wa azwajun e sonnaɓe mutahharatun laɓɓinaɓe wa ridwanun e yarluye ɗum woni yi'ugol Allah subhanahu wa ta'ala min Allah yimorde kalla wallahu Allah basirun ko suttiɗo bil ibadi jiyaɓe makko ɓen. haray ko ɗo oɗo darsu men gasi yiltoɗe rewte ɗen ɗum ɗo ko darsu fimen ene wonɓe ekkitade ɓen qissa wo ala addugol sababu nuzul ala tafsir ala kala humpaɗo ɗum o yiltoto ka tafsir qur'an arano ma ɗum o nodda ka numéro téléphone ji 631 60 53 09 même numéro